Ndiyam tigi ara ko enen e Iran yo wondi, mais je te vois jamais sourire autant comme ça. Mo sikkude, anndi ɗo ko so woni haa juuɗe no ɗum de ɓaawo makko, ko woodi. So tawi juuɗe no ɗo e ɓaawo makko, haa juuɗe no ɗiɗi ɓe, so tawi makko yala. Mi sikkay, avec tout le monde, doit waɗe kala ko faala. Tu vois? Moi, je pense que c'est pas ça. Je vois. Ah, oui. Et c'est ça son problème. Vu qu'il est beau, il s'habille bien, tout, tout, tout. Si vous voulez pas encore, non, non, non. Non, non, l'essentiel, il faut toujours être avec la personne qu'il faut. Piiji ɗin goɗɗo, sikki nder couple mo ɓe ko yeeyi mo, ɗum ma so ɓaɗɗo kadi. Moi, je pense pas à la situation, on ka wawi wonde. Hein? An suntu, a jottaako. A haylo tun ɗa e. Merci. A haylo tun ɗa e, kam yaa ɗum fottema. Merci. Tan kon kala. Kala e yiɗi. Ide. Mi faala yiide ko yaasi ɗo. Non, non, an tutta e ɗum, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum kadi min mo yaa yiide. Kadi mi faala yiide enen ɗiɗo. Enen ɗiɗo, kon marɗe yiide, ko mbuuɗi maɗa ndaara ga, kono kala ko faalɗa haalnan ɗo, il y a pas de problème. Ka, hein, on partage tout. T'inquiète, o fenata, ko ɗum. Mahi yiide, miɗi ma yaw yiide, mahi yiide, ko an ko ɓorede, mahi yiide. Min aɗa mari piiji koy. Nan mi yiɗa dérangement mo ka. Min ka de, an a mari piiji trop. Min piiji ma. A sowndondira to ɓeydi bere ko joni ko. Mi yiɗa ɗum. Ko ɗum woni numéro ma? Fiyo. Tawi na ko fiyo ɗum. E accu mi nanda ma de, ko pose Mi ari mi tawi ɗo jooɗodi, ko honɗum wondi on? Parce que ɗa anndi on to copain ma woni. Ɗa anndi le ko petit copain ma. Na ina yo sey ko fiɗɗo ma hala ko ma juulujo, ta feeti nan kadi. Si mi nani ma jaabo nan. Ok. Ɗum ɗo fof no jiɗɗa. Déplacé ɗa mi jooɗi ɗo. Na woni relax, na ñaamde. Ɓernde yam no waali, na woni free. Déplacé aɗa yiiga kadi. Ɗum woni. Ene ya yamɓe jiidaɓe, ke ko ɗum problème ma. Ko ɗum natanta e fii goɗɗo to yiɗa cuku cuku no anndi nda ama wata wonde tranquille. Goɗɗo, anndi ko noon tagaaɗo. Accu ko hollitaɗa kon hooloɗa ɗum ɗon. Ko a hollita ko wota ndaare. Ko hollaɗa ko wona ka laawol ma. Si waɗi piiji ma ɗum ka fillo de weltaala. Petit copain jo ma. Si ɗa faala wiya e baaben makko. Kadi petit ni ñande mi haalanno ma. Si ɗa faala wiya e baaben makko. Ko yiɗoɗa mo, ko mi ɗa yiɗa, ɗa jara, ɗa siñino hayde annda lanɗan men. Waɗi mi ɗo. Ay ka, mi ɗo woni duɗɗi noon ko noon ɗon kala ɓe duɗɗi. Donc laisse tomber. Parce que ko noon a ɗaɓɓede ka peeñi ɗo. Ka haala waali wo ko ono. Lanɗan tuma yori wo ko ono watta ndiyam. Ta wattu noon ndiyam on évite mo de excuse ala noon kadi ko fort. S'il te plaît. Hokka ko ɗe piiji anndi si mi autorise ali ma, ta wattu de. Voilà. Ko mi anndi to tuma jiiɓi hoore ma. Mo jiiɓi no yaray. Mo jiiɓi yaray. Hoore ma mi jiiɓi. Mi inni. Ko hoore ma. Yaray. A jiiɓi hoore ma. Jokka, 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 grand ha gana tawa on ɗo yonaano mo joni ko Si mi joni baabe makko tawi mi welala mi jokka. Excuse-moi. C'était quoi? Non, rien de spécial, ɗa ni tun juɓɓen kam, problème juɓɓen. Mais attends. Ugori de ma, il a quel problème? Je ne sais pas. Ɗum no wani lambari ndaw régila moƴƴa. Manda mo wawa marko souci. Gite ɗo ndaarata lan de. Ta gite giɗo non. Ko noon mo mari jinna. Ka, jami jinna, jinnaaji gon to ko mo ɗiɗi wo ka. Nasara ko ɗum hela jinna e makko ndi yiɗa. Walla ndikki mo. Ah, o régila ɗo. Quand même gite makko ɗe no hulɓini ha. Non, t'inquiète, sinon elle est tranquille. D'accord. Déjà, elle a gratuit même. C'est quoi faire? Déjà, il y a Ça, non. Non. Ok, alors ça, j'ai oublié. C'est bon? En tout cas, quand même. Alors, on va manger. Lan anndu ma, si ɗa welti, sa weltaaki lan anndi. Miɗa anndi noon ko moni ma ko. Miɗa anndi ko moni ma ko, kono min sa jaɓi, en, ça fait en faamotire. Kentoɗa ko mi yewta ma ko. Min hannde, sa yi lan waajaade ma ɗo, mi añaama de. E, mo fotanta lan hannde, kadna ɗo hannde. Ça fait mi wata qualifier ma, parce que hannde rewɓe no ɗuuɗi aduna o, mais sa yi mi laɓɓi gite, mi ndaari gauche à droite. Inni ko oɗo mi faala, mi jombima, mi ari ɗo. Anndu lan yiɗu ma. Anndu lan yiɗu ma. Miɗa anndi noon ko woni mettude ma kon. Ko mi woni waajaade ma kon hakkunde ma e goreeɓe ma ɓe. Ko jiggol noon watta ɗum. Kono ɗum na waawi jokkude haaju am mi jomba. Deux femmes, trois femmes, han quatre. No dagi ko mi jomba. Mais so a yii lan haɓɓiti, piiji goo arrivata ma, parce que lan anndi hakkunde hannde goreeɓe ɓen, plupart ko mi yiyata ko hakkunde goreeɓe rewɓe ɓen, finalement kaanoyay. Ko ɗum ɗo woni mi faalaaka hewta ma. Wallahi billahi. Hiɗa wela lan ko, ça fait goɗɗo de, alaa ko mi waɗa kon commentaire, parce que ko ami jombi. Mais si mi yewtima, wota seetin. Ko jiggol watta, ha min mi joɗɗina ma, mi waɗana ma piiji kon, condition ji kon ton. Ɓaade mi jokka haaju am. Faalaaka ya monana lan fii ɗum. Si tawi kadi ko ɗum ɗo woni mettude ma, je suis vraiment désolé. Yaafo lan. Waajataako ma hannde kadi. Hoy, mi naama ko ɗum ɗo woni lan mettude de. Ko ɗum le jottoɗen hari ɗa stress, ɗa fanki, ɗa ɗum anndi. Parce que mi sikkude hare min haala ko mi haalanta ma ɗo ko fii conseil tun hakkunde ma e goreeɓe ma ɓe. Si tawi no mettima, je suis vraiment désolé. Yaafo. Pardon. Min na min ɗum ɗo mettata. Ko honɗum le woni fankinde ma si ɗen yewti, ɗen jooɗi? Faamaali woni problème o mbama. Enen ɗo ɗiɗo ɗen jommindiri hannde. Na mawɗo na mi yummiraawo. Ko en jeune ɓe. Mi haalante ɗo fii sortie, des fois a jaɓata yalten. Ko problème on non, des fois le ko ma yalte récréer ɗen seeɗa, ufagol tun e suudu en ɗuma en génération. Paykoy, ɗum ɗon. Nan ni no fii dogo ka suudu. Bon, na problème non. Min si ɗen faamotiri. Hakkunde Allah e ɗo ma yaltude. Ɗen fof ko en jeune. Sa yi hannde la watti ɗum ko juste wongol responsable. Na de innugol, e on ti annda ɗi mbaawi ɗi on. On ti nani ɗum fof. Mais hannde ka wonɗa ɗo, min mi duwaaka ma hollude ɗin piiji de n'importe comment. Respect hare alaa e mum. Ma mi éduqué. Ça fait ko wawata en wallitaade en fof. Fii no an kadi, ñande fonduɗa foyer on, hay ko an kadi, ça fait a éduqué ɓe. Piiji ko moƴƴi. Hannde so mi jombima an, mi ƴettima naɓugol boîte ji, waɗa piiji, holla ma ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo. Est-ce que an kadi janngo, pay ko janngo, na ɗum ɗo hollata ɓe? Kono ni pour le moment, ɓay Allah waɗi ɓikkun hay gooto ni ngala. Ko ni ɗum ma profité. Y a pas de problème. Jooni en yahay restaurant. En yahay restaurant. Restaurant mo faalɗa o. Ɓiɓɓe heɓi wo soti woli ko innugo wa. Restaurant mo faalɗa o en yahay. Mais boîte min mi naɓata ɓe ɗum kam boîte. Na ella restaurant no woodi. Y a pas de problème. Place no woodi. Ah, kama mi ara. Kama mi ara. Ɗum ɗon ala noddi boy ne ko lanta ko lafiraade ala. Ar gamode min mi namarande min ko kama mi ari. Mi yiɗa noon noddira. Awa e nde ɓernde ma yaawi jawde de annda ko addi min. Accu min taw min ar ɗo mi yiya annda kono mi arde si ɓernde ma jawa. Ene Linda. Haal noon tigi tigi on ko honɗum laaɓirɗa pos añirɗa Linda. Won noon tigi tigi on ko honɗum laaɓirɗa pos a suuɗaali a takkaaki añirɗami. Ko honɗum añirɗami, ko honɗum mi waɗuma tigi tigi on haa tawta fii a welatama, haa tawta e bonheur am on tigi tigi welatama. Ko honɗum mi waɗuma? Gayna ɗum ɗo fof kadi tawa ngayngu ma ɗum e wonde ngayngu. Giɗo gaño ma on e wonde giɗo gaño. Ɗum ɗon fof waalanaaki ma. Tawta kadi ko ya wattu fende e hoore am. Jillindira lan e gorko am. Ye. Ye. Hey. Subhanallahi. Wanda yoni mo mi fena e hoore mum. Miɗo yoni ye. A yoni mo. Miɗo yoni parce que a feni. Miɗo yoni mo fena e hoore mum parce que a feni. Mi iwa ye si goɗɗo woni feno way so ka nder suudu nene makko o yahani. O sortoyi hay so ka leyɗe. Kuma sonka Linda. Fenowo ko fenowo. Joni noon mi lando ma, habbo la mi lando. Landuɗa lan honno accu min mi lando ma. Habbo to mi lando ma. Ok. Problème an ko honɗum woni entre ma e ko feno? Problème o mi landike ma, parce que problème ma on ko an ukki hunduko ma kon, ɓa jeeya kon ɗon, iko hettorto wa laissez-passer, okkuɗa ka couple an. Donc miɗo ara noon landagol mo, ko ɗum problème hakkunde amin e copain an. Ko ɗum ɗo fof wi um fala ko mi rasaki, mi ar landagol. Mi rasaki, mi arma landagol. Parce que si goɗɗo kam woni fenowo, ko ma o waɗe ka fenowo wonta ɗon. Ko ma o landi. Ko wallahi Linda ko a fenowo. Ko a fenowo. Si goɗɗo kala ko goɗɗo yeeri nde. Enen ɗiɗo ko hannde anndidirɗen. Hay si a wowa o hannde fuɗɗiɗen jokkodirgol. Miɗo anndi noon gila lawgo fiyan o welaalima. Ha hannde.